bandiraɓe tedduɓe on calminama kala to mbawɗon wonde mbiɗa yiiɗi sufanade en ɗo application biyeteɗo Git keyboard ɗo cewnoto ɗon application gonɗo dowdu o baɗɗo naggue o clavier naggue nden no gandon eɗen jogui application aji bindeteɗi Pulaar mi voilà oɗo application mo cewnoto ɗon ɗo mi natan e nder makko mi holla on etene sa yiiɗi waddemo activé c'est très simple lien de téléchargement mo on taw ɗo ɗo description ɗo mbaɗon téléchargé Play Store activé natta ko sa ari tan tawata ko activé le clavier ne waɗi activé joni noon on jaaha ñoƴƴa ɗo wiyete sélectionner le clavier voilà mbaɗa sélectionner le clavier pawa clavier fulfulde less ɗo eyyi fulfulde Pulaar caggal mum gara cuɓoɗa thème mo jiɗɗa sa ari ga temuji ga ma soñɗo temuji kewɗi couleur uji kewɗi kay on coñɗo Tidiane Anne e Mourtuɗo Diop ɗum ala sa welama kadi ngabbina dow yaade ma taw application ngaji e mbiyannomi temuji ɗum clavier ɗi couleur aji cersuɗi min noon mi suuɓima e photo Tidiane Anne e Mourtuɗo Diop yo Allah yurmoɓe yafoɓe so ɗum ɓenni garen mbaɗa sa waɗi sélectionné gayni tan gasi ko ɗon haaɗi goɗɗum foof ala hen garen duttuɗen jalte gabbowal ga garen e yiru mbaɗen WhatsApp mi ƴimoɗo WhatsApp ɗum ala muñomi so jaɓa muñomi ruttito e WhatsApp privé o voilà mi ruttito e WhatsApp privé o mi ara mi yaltinamo wa somi yaltinimo mi pourquoi tan mi winda jiyon clavier o walla mi jiyan tappirɗe Pulaar ɗe eyyi joni mi ara mi naate WhatsApp o mi holla on tappirɗe Pulaar ɗe gandon alkuli Pulaar ɗe pop eɗe kiɓɓi hen joni mi natan ɗo mi fuɗɗana en alkulal biyetegal ŋa beele jiyon ngal ɗon alkuli oɗo gandi ko ɗeɗon alkuli ñonde ɗe ɓurɗen hattojinde no fewi alkulal nga nani sa iwi ɗo nga ɗo gara ɗa sa iwi ɗa gara ƴa sa iwi ƴa gara ña nden noon alkuli ɗeɗo pop eɗen kattojine majje ñonde ɗe mbakam oɗon gandi mba ina heeɓe hen joni noon gandon foof tan ina hiɓɓi eyyi so jiiɗi wadde téléchargé oɗo application c'est très simple garton tan ko e dow Play Store mbaɗon bindon Git keyboard ɗum ala e less vidéo ɗo ma on taw no mbirumo ndi lien de téléchargement ñande mi holli on holno neɗɗo yirata lien de téléchargement so daari vidéo ɗi ma on taw hen nden noon bandiraɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni ko jinnomi hollude on ha tengte e oɗo application mo jiiɗon application baɗɗo clavier naggue o donc binda tappirɗe ma Pulaar ha gayna tawa ala foof ko ndiwɗa hen nden noon ngoɗo photo kon coyroɗo ɗon ko Amadou Hampate Ba kamɓe Tidiane Anne Mourtuɗo Diop en pop eɗen duwonoɓe yo Allah yurmoɓe yafoɓe yo Allah harnoɓe aljanna enenne kadi ha hande tinnoɗen hen no fewi beele mbawen jokkude ha no fewi nden noon bandiraɓe tedduɓe ko jangɗe tan e jangguinde on jarama on calminama on beltanama no fewi kadi mbason yejjidde wadde clic bleu beele hunde nde ene jokkoyade nden noon bandiraɓe tedduɓe on calminama